fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukade Afrique takkusana yoni to ndulumaji dembe ndulumaji funeɓe dumga wura alpha bokki sabbundu mbahna dow mbahna lesa gurela gobi bowela nyamanari sare alpha ngabu ba fata dingiraya ko waktu yoni hato tintila kame deji energia e gartindi kabruji mena to leydi Sénégal laamu leydi ndi yidde mum oɗo saha mo gonden ko ittude kala ken wiye caaleje jangirɗe e nder leydi Sénégal watta ɗon kuɓeje kisɗe beele sukaɓe mbawa jangude to leydi Mauritanie fedde G5 Sahel hakkude mum e Union européenne kame Union Afrique batti hanki taw koye vidéo conférence orejo leydi Mauritanie arti e siftinde Union européenne de ñamale wonande G5 Sahel momtete ha laaɓa to leydi Mali horejo leydi ndi jamma hanki e yeeso haalirde leydi Mali wo lawɗi ni kuulale hirtole lo balɗe nogas e jeetati fuɗɗoto ko 21h ha 5h subaka gam teskede ñaw biyeteɗo coronavirus ene ɓuuri ƴellitade e nder leydi ndi to leydi Guinée Conakry je leydi France hollitino heptinani laamu leydi Guinée holliti heptinano wonande victoire Alpha Condé ñalawma hanke o windi ɓatake wiidemo yo jogoro jama to Côte d'Ivoire legala yippogo kene foto wonde bisuji nayyi kañumen duppa toon kono ɗo saha mo gonden anda katawo duppuɓe ɗuma ñalawma hande o ko ñalawma dadugal gam haɓade ñaw biyeteɗo sida e nder windere nde kala ceerno Djiby ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Djiby ko nawduɗo gandal ɓalawal e gandal danawal kala ceerno Djiby ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal ceerno Djiby ko bawɗo halwa moƴƴuɗo riyad ceerno Djiby ko laaɓɗo reedu newiɗo maɗaɗo wune ceerno Djiby ene safra dendagal rafiji hay miskineɓe ɓe ngala hay mbuɗu so tawi e jokkodire ceerno Djiby ene safruma hano hannirta ni so wona noon tawa ko wonduɓe rafiji ɗiɗi ko ɗin rafiji tan woni ɗi o safrata Allah meho woni rafi gonduɗe rafi hoore ha haɓɓa walla janowo bargal ko ɓe ɗiɗo tan woni ɓe o safrirta Allah ɓolo ceerno Djiby kala doole ma poti sa yettimata makko ma heɓ safruji ma hano hannirta ni ceerno Djiby ene safra rewɓe wonduɓe fibroma dogam sita kista rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotake e rewɓe deeɗi guttoji ceerno Djiby ene safra worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goragu ɓe manni mumen moƴƴani walla ɓe manni seeɗa ceerno Djiby ene yawrani worɓe jippiɓe leeso ceerno Djiby ene andina dendagal bandiraɓe makko e oɗo saaha joni wadde siroji taw ko siroji kesupul kala to mbawɗa wonde tan jokkodiri on pamodirel duma siroji ma ha yetto e juuɗe maɗa e safruji ma ha jetto e juuɗe maɗa ceerno Djiby kadi ene wiya dendagal kilineɓe mum kala to mbawɗa wonde ha tengte wonɓe nder leydi Mauritanie so tawi an eddima kartal makko ujunere crédit o waɗanma listihara ha cikkama to ko nder ɓerde ma woni so tawi ko caggal leydi gonɗa kadi so tawi a jokkodiri e makko haalnimo inde ma tan inde nene maɗa o waɗanma listihara ha cikkama to ko onon baldi ceerno Djiby ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby caggal ne waɗi tour mum to leydi Mali omo ari maddor leɗɗe kese pul omo tawi oɗo saaha joni nder base makko toon Nouakchott leggal nettet sara jeere nettet mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby kadi ne andi dendagal bandiraɓe to leydi Mali wonɓe to leydi Mali omo jogui toon pharmacie makko e base makko woni toon ko miñi ko biteɗo Samba Sy mbatta ko 00223 wonanɓe wonɓe leydi Mali e leyɗele takkiɗe leydi Mali 00223 90 22 94 71 ceerno Djiby ene wiya on kadi ne jogui leɗɗe ɓen wo aynaɓe leɗɗe nayyi sa jokkodire ceerno Djiby joni joni jiya nayyi ma bilta hano hannirta ni
ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mo bare go bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba kabruji men ɗemgala pular limore ko fate banggue fiɗaɓe oɗo hen ñaw biteɗo coronavirus hande subaka hande leydi Sénégal no wiiri jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli koɓe sappo e jeetato neɗɗo ɓen sappo e jeetato hen sappo e ɗiɗo e mabɓe ko rabaɓe andaka rabɓe ɗumen hen jeegoyme mabɓe ko tumanoɓe ene momodiri e wondunoɓe e oɗon ñaw so tawi noon ko rabaɓe andaka rabɓe ɗumen hen nayo ko wuuro wiyetengo Fatika hen ɗiɗo ko Touba hen goto ko Dieppol hen goto ko Yaraka hen goto ko Liberté 6 goɗɗo ko Mammela goɗɗo ko Wakam hen goto ko Pété e nogas keeɓi cellal mumen subaka hande o jeegomon e tampima ballite Fofandou e to cuuɗi safara tawiteɗi to Dakar ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte jagorɗo kalfinaɗo taaridi woni Abou Karim woni Abdou Karim Sall hanki to sursarɗiji ndo leydi Sénégal wo holliti guila tan kuulal haɓade ko wiyete sachet plastique e nder leydi Sénégal oɗo saama gonen tettama kene wona 65 tonnes taw ko sachet plastique hen tati noon ko ñalawma heccanke o tetta ɗum noon yiddemo ko yo kuulal waɗi lawɗine ko fate banggue e kuule cattuɗe fawe e ɓen yeeyoɓe ɗeɗo hen gueɗe hawɗa saama gonden caggal hewɓe ne cuuɗi e ɗeɗo hen gueɗe ene jeeya ɗum sifti noon Sayil Dieye sababu laamu ngo haɓade ko fate banggue sachet plastique eɗen gandi plastique so tawi tan naati e leydi ene yorna leydi no fewi tene kadi ne adda yoro ne haɗa toɓo ne adda hokkere ene bonna leydi ne taga leydi mayde ko ɗum jeeyi sababu laamu ngu haɓo ɗum e ɗum noon enen kala poɗɗen ko rentude kaɓoɗen ɗeɗo hen gueɗe kala ha joni koye Sénégal keddoɗen horejo leydi Sénégal Macky Sall joɗodima e architecte mawɗo no fewi sanani architecte noon ko ɓen desinoɓe ko fate banggue mahadi kawnide no fewi giwɗo ton to leydi Italie gam yurnitade oɗo saama gonen ko fate banggue mémorial de Gorée taw ganduɗa ko hunde mawde jogorne mahede toon ko fate banggue liye touristique ɓen yahoɓe ne jillo ɗum noon ɓoyata ko ɗo tan e dumunna seeɗa ma golle mum puɗɗo e wiide mawɗo leydi o so tawi golle mum gasi ma on nokku waw gollinde kene wona ujunere suka gam haɓade golle walla gam haɓade jonde wasam gollagu e nder leydi Sénégal ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en kaale maître Malick Sall woni jagorɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal oɗo saha ummini ɗum ko miijo horejo leydi Sénégal hono Macky Sall yidde mum oɗo saha mo gonen ko momtude kala kene wiye caaleje taw ganduɗa ko janggateɗe e nder leydi Sénégal siftindona ha tenti yoga e guure taweteɗe dowrindi taw ko guure e tokose woni tan ko caaleje sekketaji ko hen sukaɓeɓe janggata ɗum noon faddata ko nguli faddata ko hendu faddata ko ɓuuɓol haydara ko wawi hen ko ɗum jeeyi sababu kanko jagorɗo o neli hoolaɓe makko faade toon to fursu noon ene tawe e nder commune mo Ogo e wiide Abou Guissé ɗum noon ko yiddeɓe oɗo saha ko momtude ɗeɗona gueɗe kala gam wadde toon cuuɗi janguirɗi oɗo saha kanko jagorɗo yiddemo ko adorade e nder diwan Matam kala beele diwan Matam kala ene ɓuura ngarɗude ko fati e cuuɗi janguirɗi e nder leydi Sénégal ha joni koye Sénégal keɗen to Bakkela hanki wuli jaw pelɓodiral hakkude mintoreɓe kame gendarmeɓe ɗum noon jeeyi sababu ko caggal nde mintoreɓe nangui goto e ɓen gendarmeɓe ɗum noon koye préfecture mo Kéniéba ne tawe e nder département mo Bakkela ngal pelɓodiral noon waɗi kene fota wonde 15 gañiɓe to banggue mintoreɓe kame banggue gendarmeɓe kala ɗo saaha mo gonɗen jaam arti hakkude mabɓe kono noon laskoji gudditama hen gam addede holko ummini ɗo hen fitinaji koye Sénégal kedana joni Madina walla mbiyen Médina to ne kadi police mo Médina fawi juuɗe muɗum e fedde ɗen fewnoɓe kalisaji ɗi moƴƴani ɗi hinde fo biye kene fotta wonde milliard koppreje franc CFA kono jayde nde arti hen subakande jayde lobso ɓe kolliti kene fotta wonde milliard uji ɗiɗi kono kadi ceernajo goto Mbakke biyeteɗo SS Mbakke kam tigui teeɓa hen kañum e ɓiyum ɗum noon rewida ko guila to Touba ha yetti Médina
oɗo saha ɓe tawi juuɗe ngam loskoji sembulinede hen ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en jaa ha ton to Kidira jeen ha ton to commune mo Beele ton to Beele noon commune mum ene rendini kene wona guure jeegom ɗen guure kala ñalawma hanki o sanga 9h ha fayenma 13h kamɓe kala ɓe moɓodiri ɗon ɗo wuuro Beele e sara galle mairie ɗo ngam hollirde mette mabɓe faade mairie wuuro Beele oɗo saha yiddeɓe oɗo saha on maire haydara gollanaki wuuro ngo haydara gollanaki commune o ɓe ngala courant ɓe ngala école aji ɓe ngala haydara tene kay laabi moƴƴi ngala toon ɓe mbayi tan kono ɓe tinaka e nder nokku o tene kadi ɓe gullitima sous-préfet taweteɗe toon to Kidira fonno joɗade ko toon to Beele kono noon jooɗi ko toon to Kidira nde wawata artirede toon to Beele hanki noon kamɓe kala ɓe moɓodiri dande mabɓe ko wotere yiddeɓe ko yoɓe tine e nder leydi ndi koɓe gullitigo mbawa wannede ɗuma ha tenti maire wuuro mabɓe ngo walla commune mabɓe o ala taw ko waɗaniɓe haydara suuti ɗi no konngol noon ko Mbaye Ndiaye woni kalfinaɗo konngol ɓen seppannoɓe e ballal musidɗo meɗen Haruna Kana ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en kaali accident ji musɓi baɗɗiɗi ɗo hen balle nder leydi Sénégal to Touba hanki ko werla goto yani e rewɓe ɗiɗo sara mairie mo Touba ɓe noon koɗen ɗon jalti aduna toon to ɗon jalti aduna toon to Guet Arɗo ene tawe e nder Louga e hoore mum to ne kadi ko saret felɓodiri e camion goto waɗi yimɓe ɗiɗo wasɓe fittadu mumen toon to Koungheul e nokku biyeteɗo Ker Koungheul nokku biyeteɗo Ker Sirigne Djibé tonne kadi ko accident musɗo waɗi toon ha yimɓe ɗiɗo mbasi toon pittali men taw wonnoɓe moto Jakarta koɓe natodiri e camion goto mbasi pittali men ɗeɗo gueɗe kala ko hakkude hecci hanki e ñalawma hanki o e nder leydi Sénégal eɗen mbiya tan ɓen dognoɓe werlaji nde mbawata dogirde seesa beele jaam dumiɗo wawa dañede ma en jaa ha toon to Jofana Sorokuma Jofane dañi poste kesso caggal oɗo saha mo gonɗen yidde hoorejo leydi Sénégal oɗo saha ko taweteɓe dande maɓe kala ne mbawata hebde poste ji mumen so tawi jomin jiiɗi tirade halisaji men mbasa yaade ha Wourossogui mbasa yaade ha to dow dande talito kala beele moni kala wawa yitade hoorema en ketto hen Amadou Issa Kane. iwo so naati wuro ko laare dañama noon pulaar heewi wiide dande mayenkoɓe ene wayno cette caɗeɗe oɗo saaha mo gonɗen poste Jafane Sorokum udditama te ko hunde nde gandanɗa hoorema ene wayno fuutankoɓe mawɓe hewɓe ene jahanno toon to diwan Matam walla hoore fonde gam ƴewde koppoleje mabɓe ko fati e Allah traité en ɗum noon ene wayno caɗele ɗen ɗon gaasi saabu ɗum Jafane Sorokum dañi poste ina tawtora noon hoorejo suudu poste Abdoulaye Bibi Baldé andini yimɓeɓe poste ko nafoore mere sabu ɗum laamu Macky Sall ko fuutankoɓe e leydi ndi fof waɗani ɗo hen gardugol mbarodi Fouta Farba Ngom andini yimɓeɓe kay immini laamu Macky Sall ko wallude fuutankoɓe hande poste Jafane Sorokum so waɗama ma tak ha yimɓeɓe ɓe mbawa ittude bandaji mabɓe taw ɓe jahani ko wayno Matam en walla hoore fonde en walla nokkuji goɗɗiri ko ɓooyani ko kadi poste Sadel udditama ko hunde nde ganduɗa en nafa no feewi ɓen ɓe ganduɗa kamen koɗi to diwan Dande Maayo mo diwan mo Matam maire mo commune mo Agnam Farba Ngom o andini yimɓeɓe ɓooyata liggey ko fati e lawol Dande Maayo fuɗɗo sa ƴeewi Dande Maayo hande kilométre aji 250 woni ko ganduɗa ene foti liggede ha yimɓe hodɓe toon to Dande Maayo ɓe mbawa kadi seftude e caɗele kanko Farba Ngom maire mo Agnam o andini yimɓeɓe kay ko hunde nde ganduɗa ko goƴaji fuutankoɓe wonno guila ko ɓooyi kono noon président Macky Sall ene watti hen hakkille te kadi ma safranɓe caɗele ɓe ganduɗa ko hen ɓe gondi kanko Farba Ngom o wi mawɗo leydi ndi serani e wadde toon ko ganduɗa hunde mantinide pour yimɓe fuutankoɓe mbawa sirtude e caɗele jokkodir mbawa sirtude e caɗele Amadou Issa Kane golle man jooɗi peewi ma en garte almuɓe Serigne Modou Kara ɗum noon ko nogas e jeegom lewru mayduɗo hen ndu woni novembre ha yettanima nogas e jeeɗiɗi yogay mabɓe nanggama ene tawe e juuɗe gendarme aɓe jeeyi sababu nanguedeɓe noon ko leptudeɓe toon yoga e sukaɓe dumbaɓe toon walla ni jangguinteɓe toon walla ni neheteɓe toon e dow mbaadi ndi o yiɗiri kanko Modou Kara ko wona ɗum ko noon hewɓe mabɓe ken wona 40 ko fawi nanggama ene tawe e juuɗe gendarme gam ɓen sukaɓe leptede fiyede toon piile musde no fewi ceenede e tonguede e waɗi toon ko fate banggue trafic aji kulɓiniɗi no fewi ko wona ɗum kono ɗo sa gendarme uditi hen losko yañgo no fewi beele kadi ɗo hen gueɗe kala mbawa rewde lawol sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie ñaw biyeteɗo coronavirus nana tan ɓeydo ƴellitade e nder leydi Mauritanie e wiide jagorɗo
kalfinade celal balli mo leydi Mauritanie nyalawma hanke o yimbe dido mbasi pittali mumen e nder leydi ndi taw jeyi sababu ko nyaw coronavirus kene fota wonde capande njoyo e nayo neddo hanki be ngoni fidade odo henna mboros mo coronavirus gila tan lewru mars e nder ndedo henna hitande nyawo feeni e nder leydi Mauritanie ken won ujunnaje jeetato e temedde jeegom e goneddo woni ko hebi odon nyawa e nder ndedo ne limore hebi cellal mumen ujunnaje jeedido e temedde jeedido e temedde tato e dido a neddo woni hebbe hen cellal mumen ken won temedere capande jeedido neddo a woni wasbe hen a pittali mumen to Mauritanie kedana joni batu jagorde walla bien batu G5 Sahel hanki woni Mauritanie Mali Niger Burkina Faso hafenma leydi Tchad be mbati hanki ene wondi e batu Union africaine tawtorede Moussa Faki kono ne kadi ne wonde tawtorede kola do kubal fedde ngota go windere woni loni kono ne kadi e tawtorede Union européenne to nganda batungu basi ko ton to Bruxelles kono kadi be mbati koy video conference e boggi karalle kambe kala be laarondira kono kadi arti e dido na kongodi horejo leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Cheikh Al Ghazouani wo holliti yidde modo sa mo gondena ko symboline G5 Sahel konin koy mum ha mbawa habtade pelle cebbitide tawetede nder G5 Sahel ko wona dum ko kadi yiddebe odo sa mo gondena ko Europe nde wawata yafade kam e winder nde kala yawata yafade nyamale den leydele tawetede G5 Sahel mbele kadi so tawi yafa mbawa yutude sembeji mumen mbawa sembolinde konin komen ngam habade ben jogitibe armeji tawetebe nder lappi sahilien ha joni koy Mauritanie kedodena mayen kale Mauritanie minerala compagne ko gollorgal jiltongal kanye e nder leydi Mauritanie be jaltini kaytono danke be kolliti be neli sete timmudo yehi yaade armée leydi Mauritanie dum non koy région mo shakata ne tawi kerol hakkunde leydi Algérie kame Mauritanie waddani Mali no feewi ko nokku kewdo kanye no feewi cagal nde laamugo yamiri gallon gollorgal nde wawata yilade ton kanye kono kadi be kolliti kala tawade ton ne asa kanye ko nokku kadare so tawi ala yamirore asde kanye ko riwete walla nange laamugo non wadin ton boyli tati ngam moƴƴinde nokko mbele ben asobe kanye mbawa hebde ngurda mumena ha timma e nder odona nokko ha joni koy Mauritanie kedoren mayen kale fedde jangobe maghrebe na taw kadi hankibe jodima ton to Nouakchott e gardogola sukabe jangobe taw koy dude jaabi hatiribe maghriba woni Mohamed Noufal Mohamed Noufal Amar holliti be darni fedde taw ko fedde union étudiant maghrébien jangobe dude jaabi hatiribe maghrébien be darni den fedde nona ko tonto Nouakchott be cubima yo wona ko ala do kubala fedde nde woni Mohamed El Hafed ko on tigi arda o sa mo ngoni ardi taw kadi fedde nde jodori mum woni ko tonto Nouakchott yidde be o sa mo ngoni ko faade bangi bursiji mabbe nge mbawata wasde tardude kala saabe kebadum ha timmatene kadi jangde mabbe moƴƴitini hakkunde jokkondire dude jaabi hatirri tawetede leydele maghreba dum non ko yidde moƴƴitinde be kikide hanke o tawtorama dum leydi Sénégal kam yoga e leydele ko fate bangi hirde gostondirala mijoji nden fedde be inri union étudiant maghrébien ha joni koy Mauritanie kedden mayen kale sardi yankobe be leydi Mauritanie hanki lulima lulde mumen ton to sur sardeji de leydi Mauritanie ngam betande dépassement timma walande jagordo kalfinade gede nder leydi kame jaacingol laamu ko fate bangi bijje muduma hitande ujunnaji didi e nogas e go nden feccande nono feccanama kene wona milliarduji 4 pawdi temedde tati capande jeegom e tati million pawdo temedde jeedidi e capande jeetati e 4 ujunere pawdo temedere e nogas taw ko temedere e nogas mbuudu taw ko ugiya dum woni ko tajana ko fata bangi beto makko e gollorgal makko hitande ujunnaji didi e nogas e go e nder leydi Mauritanie tonto zuwirata woni zuwarat e nder état mo trizamoura to ne kadi se poji guldi jawa mbadi ton e yeso bâtiment état mo zuwirata jeyɗiɗon seppoji noon ko sababu laamu ngu yidde wadde ɗum toon isina taw isino yewiti koye wukkitgol curkele ɗe chimique ɗum jeeyi sababu ɓe koliti hen kulhuli maɓe ma addanɓe ñabbuji ɗiɓe ganda ɗum jeeyi sababu ɓe ceppi ñalawma heccanke o seppo musgo no feewi ha ganda dadiɓe taweteɓe tan ɓe kutorima sembeji ala ko heddiniɓe piile so wona ganje hen taweteɗo e suudu safara ɓen joguiɓe cellal taweteɓe e nder nokku
Zuwairata taw ko sinima kono kadi ɓe kolliti goto e mabɓe gañala taweteɓe toon oɗo saha fuɗɗima saɓorde no fewi ten kadi ɓe kolliti so tawi tan laamu ngu ha hande woni happu mum ko yidde wadde toon oɗon isine kamɓene happu mabɓe ko yidde seppude gam rende cellal mabɓe kame cellal ɓesguji mabɓe kala to leydi Mali ma en garte ko fati banggue piyanɗe baɗɗe hanki subaka toon to leydi Mali kene fota wonde basuji tati taw ko armée leydi France Barkhane ko ɗin tigui jana e nder leydi ndi subaka hanki o bas mo kiidala taw ko koñinkoɓe leydi France on tigui obiji pella e muɗuma kono ne kadi base mo gawo taw ko koñinkoɓe leydi France kame base mo Ménéka taw ko koñinkoɓe leydi France e wiide wonande maire wuro Ménéka biteɗo Nanu Keita o holliti wonande ɓe cinani subaka law haaɓe nani piyanɗe mawɗe no fewi ko noon e wiide kalfinaɗo konngol koñinkoɓe leydi France ko base goto tan dañi bonnede hen waɗani mayɗo waɗani gañiɗo ko base mo kiidala kono ɗo saha maɓe ɓeydu ndenka e kisal mabɓe e nder ɗiɗo hen nokkuji bandaw ko hoorejo leydi Mali kikiɗe hanki o sanga 20h caggal journal wonande jayde leydi Mali ko nde tigi o suuti konngudi makko o holliti limore ko fate banggue coronavirus nana tan ɓeydi ɗellitade e jaaha leydi Mali oɗo saha mo gonɗen kene fotta wonde ujunnaje joyo neɗɗo ene tawe e nder leydi ndi taw ko limaɓe wonduɓe e ñaw biteɗo coronavirus ɗin konngudi noon ko kikiɗe hanke o holliti ɗum ɗo hen ene hulɓini no fewi ɗum no moƴƴi tan ko ɓiɓɓe maninaɓe kala goto kala nde jogoto cellal goɗɗo goto kala nde laaɓanta reedu goɗɗo yimɓeɓe cuumo mbaɗa maskuji mumen cooɗo mbasa salmodirde guila e jumaji ɗi ha e jamaji ɗi ha e denteɗe kala neɗɗo kala ɗo woni wawa rentinde neɗɗo goɗɗo nde ɓiɓɓe kala mbawata rentade guila leydi ndi dañde caɗele oɗo hen ñaw biteɗo coronavirus ko ɗum jeeyi sababu o holliti ɗo e jonte tati kamɓe kala maɓe ndentu gam haɓade oɗo hen ñaw biteɗo coronavirus gam haɓademo ko nannude kuulala hirto lelo ko wiyete couvre feu jogorɗo fuɗɗade ñalawma hande sanga minuit ɗo e balɗe nogas e jeetati ɗum noon fuɗɗoto ko waktu nogas e goyeɓijo ha fenma waktu joyiɓijo subaka woni 21h jamma ha fenma à 5h subaka Barkhane kam e fama ɓe kolliti ɓe teɓima wiide état majeur armée leydi France ɓe kolliti ɓe nangi kene fotta wonde worɓe jogitiɓe yonɓe no fewi ɓulli kesi kene fona 50 kilométre hakkude mum e Kerol leydi Mali kam e Burkina Faso ko toon ɓe nangi ɓeena ene wondi e kaɓirɗe mumen ɓen kala ne tawe e juuɗe dadiɓe aɗa saha mo gonɗen gam siftindon ɓulli kesi ko nokku kewɗo wadde janguji no fewi to leydi Mali kedana joni ɓen wonande jagorɗe leydi Mali woni ministére uji leydi Mali yaltini ɗum ko hoorejo jagorɗe leydi Mali woni Mouhtar Ouane o holliti wonande jagorɗe leydi Mali dokkama ɗo ha 5 nduɗo hen lewru darindu hande woni lewru décembre darindu hande nduɗo ha 5 mayru goto mabɓe kala nde hollirta ko jogui e galleji e ngaalu e otoji kala nde wawa fuɗɗade golle mum no hannirta ni ɓete ande ƴeewe so tawi wujjata haydara sifti noon gam teskede laamu leydi Mali ko leydi kewdi mbuñaari kame corruption ko fate banggue guykaji ngaalu leydi ndi ko ɗum jeeyi sababu nguɗo hen laamu yiiɗi haɓade ɗeɗana gueɗe ɗum noon kadi ɓen jagorɗe kokkama ɗo e balɗe 5 tan nde goto kala wawata addude kala ko jogui lime taw jabdi mum ne anda ko heɓata ne anda so tawi ha citi golle wawa ɓetere ƴeewe so tawi ala ko nawani leydi ndi haydara to Guinée Conakry imam Baba Diagne gurnoɗo toon to Angola Luanda kene wona 70 kilométre hakkude nokku biteɗo Lunde natte ko toon tigui fittanmo ko itta ɗum ko jamma hecciyanke o caggal nde o yano goto e galle sehilaɓe makko sehil makko biteɗo Kanja Boye ko toon tigui o yano caggal nde iwi toon omo arta hawre nde bandiji janata e galle makko nde ɓe tini dille makko ko ɗon ɓe pelli kural yani e hoore makko heddaki e wonki makko ele nelde duwaw dendagal ɓesgumo kala nde jomiraɗo yurmottomo yaafoma nannomal janna kanko e dendagal maɓe julɓe kara hoorejo leydi France Emmanuel Macron hollitino heptinani wonande polgu Alpha Condé caggal nde sukaɓe hewɓe mbara wonande ɗiɗo hen sungoji ɓennuɗi nder leydi ndi ñande 18 lewru octobre kono kadi ñalawma hanki o windi ɓatake makko faade Alpha Condé ngam wiide ɗuma yo jogoro jaam laamu muɗum firti tan ko mayɓe ɓe
ɓe kam ñawore hayti waɗede e mumena to Côte d'Ivoire nokku biyeteɗo Luhombola tonni kadi ko ɓulli asoɓe kanŋe ko ɓen tigui mabbi toon mabbiti e ɓulli mumena kene wona jeegomo e mabɓe mbasi hen pitta jafuɗon taw ko asoɓe kanŋe e suuɗayru ko ɓulli mabɓe mabbi toon mabbiti e mabɓe kene wona jeegomo mbasi toon pittali mumena ɓalli mabɓe jiitama mbirama ñande alet jewtuɗo hen no oɗo sano laamu ngu ƴetti peeje gam haɓade ko fata banggue yiilataɓe kanŋe kala desten ma e nder ka leydi ndi caggal e kala saaha soɓe mbaɗi gasɗe mabɓe gasɗe ɗe ko gasɗe kulɓiniɗe no fewi kala saaha ɗiɗo hen accident ji ne kewi tinede hen to yippugo joni koye Côte d'Ivoire waɗɗani pharmacie Sainte Rita ko toon tigui bisuji nayyi bisuji transport ɗin tigui duppa toon kono noon teskede ko sukaɓe tan saliɓe hande jebbilanade wonande ko fata banggue sumgoji jawtuɗi kono ɗo sa police udditi hen losko yañgo no fewi gana guila tan wo yalti aduna ha hande laamu ngu ne ƴeew hol ñalawma ɓe toɗɗoto gam waɗandemo ñalawma jeenayse woni Jerry Johnson Rawling gonnoɗo horejo leydi Ghana ñalawma ngu ñalawma hankeɓe kolliti ñalawma ɓe cuuɓi gam waɗandemo funérailles jeenayse makko weddude e makko wonde ɗum no waɗata ko ñande nogas e tati lewru décembre siftino o yaltino aduna ko sappo e ɗiɗi lewru novembre manduɗo ndu yaltira tan duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e tati toon to akkara lamorgo leydi Ghana funérailles makko woni jeenayse makko watte ko nogas e tati ko nden o wirete taw koye nduɗo hen lewru ha joni koye Afrique keddoɗen ma en jaaha toon to Nigéria Boko Haram waɗi toon fiyande mum musde no fewi nder état mo Borno nokku biyeteɗo Kosombe noon ne tawi état de Borno kene wona temedere e sappo neɗɗo wasi en fittano mum guila ndeɗo hitande daari ha yettiɗo ko ndeɗo fiyande ɓuuri musde ɗum noon waɗa koye ɓen remoɓe wonnoɓe e guese mumen ne ndema ko toon tigui Boko Haram tawiɓe yogay mabɓe ko daaɗe mabɓe tan taaƴa guitta ha laaɓi gam tumedeɓe e kala saɓe jokkodira e koninkoɓe leydi ndi haalande koninkoɓe ɓen wiyeteɓe Boko Haram ɗo keedi e nder leydi ndi ɗum noon e wiide coordinateur oni taweteɗo e nder état mo Borno Éthiopie Abiy Ahmed walla Ahmed Abiy kam woni hoorejo jagorɗo e leydi ndi holliti laamu ngu heeɓi polgu e nder région mo Tigre caggal nde combaji musɗi jonte mbaɗi toon ɗum noon ko caggal nde ɓe kefti wuuro wiyetego Markele ne tawe e nder région mo Tigre kono noon wonande gardiɗo robbe laaɓe taweteɗo e Tigre holliti polgu suwata wadde kono kam hewɓe dogi tacci kerol payi toon to Soudan gam moltoyade toon kono kadi kanko Abiy Ahmed o holliti oɗo sa kaldigal wodata woda tan ko armé o ma hefta kala alaɓa siftinde on wonande taweteɓe e région mo Tigre jinno ko jeytade e koye mumen beele ndin leydi wiye leydi Tigre natta jeeyede e Éthiopie kono ala taw ko gasi haydara guila tan oɗo hen ñaw feeñi e nder windere nde kala woni ñaw biyeteɗo sida ko ñaw tampinɗo windere nde kulɓinɗo windere nde ko ɗum jeeyi sababu fedde tammide celo ɓalli kame fedde gotago windere cuɓima so tawi tan yeehi ha woni golewru décembre ko ñalawma windere nde kala darato gam haɓade oɗo hen ñawa biyeteɗo sida ko ɗum jeeyi sababu ɓe kolliti ñalawma hande o kene fotta wonde 37 million aduna o kala oɗo saha 37 million taweteɓe aduna o enen jogui oɗo hen ñaw biyeteɗo sida kono kadi ñaw sida natti hulɓinade no yimɓe cikkirni caggal ne jogui traitement mum so tawi tan a dañi ñaw sida way kono ñaw diabète walla paali walla ni gonduɗo e ñabbuji goɗɗi a ƴetta tan traitement maɗa aɗa hutoro mbawa wurdude hen ko neɗɗo joguiɗo diabète wawi wurde walla ni ko neɗɗo mo ala haydara celluɗo weng ko wawi wurde firti tan ko ya jaab aɗa jogui ñawo mbawa safrade ko ɗum jeeyi sababu oɗo ñalawma hande kala neɗɗo wawi wonde no foti darade findina yimɓe jeertinɓe men ko addata sida ne heewi wona tan jokkodiral hakkude debbo e gorko walla ni hakkude gorko e debbo ala hay femborade laysen mo joomum fembori walla mororade cettal walla ni hutorade mesalal walla hutorade lay seeɗa walla gueɗe goɗɗe kala ɗo ƴiƴam rendata walla ɗo gueɗe goɗɗe ndendal kaw ene naata ƴiƴama ɗen gueɗe kala so tawi jomum ne wondi hen aɗa wawi ƴettude taw wona tan wiyede jomum ko pijowo yimɓe hewɓe mbaɗi tan ko pijowo wawi dañde oɗo hen ñaw ɗum noon goto men kala nde wawata rentinde goɗɗo musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanɗen kekiɗe hande o ɗum woni komin tongatno on ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen